mi wadran TikTok ɓay mino welirana kalgol pula mino welna hollirde komi woni ko ko ɗum woni sabu wonde mbo tiktoker najo Maimouna Balde ɓura andirede pullo kose mbo Badora ɗi yiɗi ɓamtude leñol mum he ngal daldal bi'erengal TikTok no yimɓe hewɓe ɓen ni ko ɗum waɗi ko ɓuri hewde he ko mbo saktara ko mbo watta ɗum koro dowriro fulɓe Guinée Bissau ɓe miyaɓe ɓen leɓa créole kono min ɓay mi iwi ɓeɗaɓe fulɓe roppino leɓa sawa bimi min kala mi natange TikTok mi leɓa pular mi leɓa ɗengal ɗangal ɓay ko ɗum mi muyni komi nangi ko finabrugol fuladu yeeso min sempri si mi holliranne TikTok an oya mi hollira komi cokayel fuladu si mi yahi fuladu mi herse sa wadde vidéo ji mi ayo na mi no yahira fuladu ton ko cae mi watta vidéo han he TikTok mon wondi he 195 piccel go ujunere daroɓe jiɗɓe ko mbo watta ko go piccel 7 million yimɓe ɗum ɗi okki mbo tinede buy he rendo he woɓɓe ko fi o TikTok gandi rimmi jiyam mi hembelane kam kala ɗum yaara tawɓe inodda kam iya kam mbaɗen vidéo mi aɓe ala probléme mi aɓe ono ɓe yiya kam ran ɓe cokayel fuladunge mi aɓe ha moni ɗo mo mantake on si ɗan TikTok jom to gon ono gandir ɗo ne cokayel fuladunge pullo ko sedi Badora mi arri on hollude geste kecce ɗe on jeeyi hay si tawi wona ko hollirse he TikTok ko piwsangi kono won ko wawi ma hen wonande jande he TikTok i wodi ko famarata a famana i wodi non piiji ɗi jiyara ta anda ɗin piiji a du'a ka ɗi larde kono a laara goɗɗi a yiya ɗumin a anda ɗiɗo ɗi ano du'a ɗi larde kettina ganda ko ɗum wona e aduna ɗo he yeeso Maimouna Balde ɗi ɗamini wonde pullo kose mo Badora mbo aduna o piw andara sabu piiji fina tawa ko mbo hollirsa he hello TikTok onon poriide mo Maimouna mo aduna o piw andara ta hana Guinée Bissau ran ma hana Afrika ran mbo aduna o piw andara TikTok ko hello meja mboɗoji daɓɓi ɗi leƴƴoñ 19 ha hojomaji tari ɗo kuroroɓe ɓe mbawi wadde magoji gaɓɓi jiɓɓi ñemtinde goɗɗo he haala e ko nandi he mum gila duuɓi jeerari ni cincegol mum to leydi Chine lewru kala ɗi hiisa wonde milliyaru he feccere neɗɗo ɗi natta he ngo hello kono ko Barasil naaɓe ɓuri ron hewde nde wonno ɗum ɗi yaha he ko ɓuri million ŋaji 90 he go neɗɗo ko saktara piiji mum he hello TikTok Ousmane Embalo Bissau RFI